Sajja awani kombina ko Sajja hande ko nyalawma jajaɓe hande Sajja
Kamu dia cakap seda cakap seda. Aron. Kamu dia cakap seda. Kamu dulu dah nyala mo? Ya. Masalah. Jadi, orang bersering nyala mo mudi beli. Ya jika itu dia harus beli amai. Mudi ada orang di badam. Orang di ram non. Jangan alhamdulillah jinan Allah terkena ada di medan.
Muse kelli kono mero bina yettina ko adduno dum do en ko nelal ngal ko adduno en do ko maire Isaka kelli o yo salmina dendangal dental garbe do be fof kanko e conseil ministre kanko conseil ministre o wondi wottode délégation ngaji be gardi be do wondi be ngel yettinde kongol makko e dental he ardi fof o yo ardi fof en ngari ko adden do ko ene fof sago men ko woto o en ngari ko adden do ko sago men ko woto haden nadde detayuji kewɗi o hade men nadde e detayuji kewɗi mboɗo yettina salminago e nelal laamu ngu omo yettina salminago e nelal laamu ngu préfet département o ene salmina préfet département o ene salmina dental ngal fof ko joni o arti koyse omo jogui ngantu o wi ko joni préfet o arti koyse ene jogui ngantu o yamiri noon o watte juuɗam timmitin golle ɗe fof o yamiri noon o watte juuɗe makko kanko kelle yo yettin golle ɗe fof kanko préfet o ene wayno hay subaka he min kaldi omo yaadi hen o wi hay subaka he ɓe kaldi omo yaade e dental ngal omo wonde meɗen o waddino yam commandant brigade e délégation muɗum o wi o waddinomo e commission brigade gendarmerie commandant gendarmerie e brigade gendarmerie mum fof brigade gendarmerie muɗum fof o neldinomi yo jaade am o neldino ɗumen yo jaade makko ngari ha babaɓe ngari ha ñaabino ngari ha ñaabino kon probléme kewi babaɓe
o wi woodi ko jole jolooje babaɓe joli toon woodi kewi toon ko jaayi tan ko moƴƴaani o wi jaayi kewi toon ko moƴƴaani ɗin ɓe kaaɗi ɗon ɓe lutti ɓe kaaɗi ɗon ɓe luttiti ɗen ɗum kamɓe ɓogge fof taw ɓe noddaɓe ɓe ngar babaɓe e kamɓe ɓogge fof taw ɓe noddanoɓe ɓe ngar babaɓe ɗum haɗi gendarmerie o tawtorede o wi ko ɗum haɗi gendarmerie o tawtorede eywa ngari mi gardude eɓe ponni ardude ɓe o wi o ari o arde délégation goɗɗo mo foti ardude ɓe eywa yimbam mairie abounou en nana yeesam o yimɓe makko mairie abounou en nani yeeso makko ɗo ibra en nanɗo ko yimɓe o ibra demba en nani ɗo yeeso makko abou ndey en o wi abou ndey en nani yeeso makko ɓeeɗo dawdan noon mboɗa ɗon tawɗumen ɗo o wi ko ɓeeɗo gonno dawdi makko koyeseji makko ɓeeɗo on nandi kadi maw tawɗumen ɗo koye makko kadi jantata eywa ɗum noon laamu ngu ne hokki nganta ɗum noon wona waasi humpede ko waɗa ɗo o wi laamu ngu noon rokki ngantu wona waasi humpede ko waɗa ɗo ko ina yaade ko waɗa ɗo ko ene yaadi heen ene welti heen ina yaadi hen kadi ene welti hen kala kono ɓattodira leƴƴi o wi kala kono ɓattodira leƴƴi kala kono wurtina leñol kala kono wurtina leñol kala kono deeña yimɓe kala kono deeña yimɓe laamu ngu ne yaadi heen laamu ngu ne yaadi hen ɗum ɗo o wi ɗum ɗo ko aada men ko aada men enen fulɓe anen fulɓe no mbawɗen wonde fof o wi to mbawɗen wonde fof e leƴƴi men fof e leƴƴi men fof gila e subalɓe o wi gila e subalɓe waɗi jaltaɓe waɗi jaltaɓe fulɓe o fulɓe waɗi arɗoji waɗi arɗoji jomuji waɗi jomuji waɗi ha wayno leydi no waɗi ha heewi seɓɓe o wi siɓɓe waɗi jagarafuji ene waɗi jagarafuji leñol fof halpare en leñol fof ha fulɓe ene jogui ina jogui fina tawa mum fina taw mum mo foti wadde aada mum enen kadi hebbiyaɓe o wi anen kadi hebbiyaɓe ɗum ne heewe e nder o men wi ɗum ɗo ne heewe e nder men wona tan perlel o wi wona perlel tan wona jammel wona jammel tan wona dekle wona dekle wona harlaw wona harlaw enen hebbiyaɓe o wi hebbiyaɓe fof jagarafeɓe men jagarafeɓe men ala fof ken ngala ala fof en ngala ɗum ɗo kam onon joom duuɓe en seeɗa o wi anon ardiɓe joom duuɓe en ɓe ɗum ɗo humpani on o wi ɗum ɗo ko anon ɓuuri humpitade ɗum oɗon gandi ɗum oɗon kumpiti ɗum no feewi wurtinde ɗum kadi o wi wurtinde ɗum kadi no hokka jeunesse aji ɗi ina rokka kadi sukaɓe aroɓe caggal ɓe pinal e andude wonko e wonno andude wonko wonno hanki yimɓe ne cañino o yimɓe ne cañino ene mbaɗi gurdam ene mbaɗi gurdam ene mbaɗi juɓɓudi ene mbaɗi juɓɓudi gueɗe ne goodi gueɗe ne goodi gueɗal no woodi gueɗal no woodi neɗɗo wawa finde hannde wiyana riiwa gueɗal neɗɗo wawa finde hannde tan wiyana riiwa gueɗal gonnogal en jetta Allah o eɗen jetta Allah en jetta bandiraɓe men aaten jetta bandiraɓe men aaten beelel gawde beelel gawde lewe hokkuɓe en oɗo occasion hokkuɓe en oɗo occasion gurtini ɗum kawruɗen hen hebbiye fof nanɗo hebbiye fof nanɗo girlaɓe fof nanɗo girlaɓe fof nanɗo département Mbali fof nanɗo département de Mbali fof ardi ɗo ɗum o wi ɗum ko hunde weltare mawde wonande département de Mbali o koreji men sapalɓe tuwa bir iti moddak hijjaji deylu kala sawalɓe satiɓe en kala capaɗo koddiɗo men ɗo no jogorɗen aadaji ko noon jogorɗen aadaji ni ko noon kadi jogori aadaji kolli kadi aadaji men no goodi aadaji men annen kadi kolli no goodi gandon noon laamu ina yaadi hen wi ganden laamu ina yaadi hen laamu lundaki dental wi laamu lundaki dental lundaki kawral kala kono ɓattodira yimɓe ɓattodira leƴƴi ina ɓattodira leƴƴi laamu ne yaadi hen no yanti hen ɗeɗo gueɗe ne ñaagani yo kebbine wi ɗeɗo gueɗe ne ñaaga yo ɓeydo ha heewa ha sowona ha yimɓe ganda wonko wonno jeyiji ɗi no goodi ene ndeena c'est vrai démocratie joli o démocratie noon joli leydi ndi ne bismi yimɓe ko leydi ndi ne bismi yimɓe fof ko gotum hay goto ɓuurani goɗɗo ko ɓooyi tan yimɓe ko gotum par ce que leƴƴi fof goto fof jogui gueɗal leƴƴi goto fof ne jogui gueɗal démocratie ne goto fof jogui gueɗal démocratie goto fof ne jogui hen gueɗal mum so neɗɗo wi hande heptinani ɗum ɗo neɗɗo wi hande heptinani ɗeɗo dente wawa heptinde ko arata wawa heptinde kadi ko fayi arata wawa heptinde démocratie ɗum noon mboɗo yetta Allah ɗum noon omo yetta Allah e dañde fartange hawrude ɗum ɗo hawrude ngal ɗo ɗum ɗo dental ngal kadi mboɗo yetta koreji am omo yetta kadi koreji makko beelel gawde e aten e bandiraɓe commune o fof darinoɓe e komin jahatno ko eko dogeteno ko fof koye wurtinde ɗeɗo gueɗe yitade hoore mum wawde koddigo wawde gurdam tina hoorema tina koddiɗo ma ɗum woni gurdam ɗum noon ko waɗa ɗo ko ay guila subaka ene weltiɓe guila subaka koye weltare wona ene ñaamena yare wona ñaamena yare wayrunoɓe jiidiri déjà ko pinal o wi ɗum ɗo tan o rokki weltare fof ala o wi hay caɗele gote ngala hen nanguinen tongaden kala bon iblis o wi Allah nanganen no tonganen kala bon iblis ɗum noon
ko yettere Allah o ɗum noon ko yettere Allah e wasde jurnade ɗum jettinno o ɗum ɗo yenno yettinde dental ngal e weltaram e weltare makko e ñagare kadi ɗum yo yaaru yeeso e ñagare kadi yo ɗum ɗo yaaru yeeso so ɗum ɗo gasi o ko ɗum ɗo gasi hono kawam mawniraɗo jinnaɗo joɗiɗɗo o wi hono ko ɗum gasi hono kawa makko mawni ko jinnaɗo makko joɗiɗɗo o gila o naati ɗo e leydi he gila Allah addimo ɗo e leydi he no wawi minen min gandanomo no fewi kamɓe ne wawi taw ɓe gandanomo no fewi min ɗannaki ɗum ko kanko Alhaji Ifra gila ɓe ɗannaki min ɗannaki ko gila ɓe ɗannaki min ɗannaki gila o kanko ɗannaki min mi ɗannaki mi anda ko woni ladde kanko ɗanna ko anda ko woni ladde hewɓe mabɓe mi anda ɗum hewɓe mabɓe o anda kono gila o arti ɗo kono gila Allah addimo ɗo min jiyamo eɓe jiyamo omo waajo min omo waajoɓe omo hokka haqqille omo rokka haqqille omo rentini min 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 gandi kam ɓe gandi kam omo jogui pinal manggal omo yiɗi dental minen min mbawi settade e makko ɗum ɓe mbawi settade e makko min ñaagui Allah eɓe ñaagui Allah ko dañi ko yo jogoro jaam emin ballitinimo eɓe ballikinimo ha yeeso Allah noon jarloɗon jaafo onon fof bandiraɓe arɓe fondu ha e bagudin gila e fondu ha e bagudin ha e guure garɗe ɗe fof min dutton teddugal kamɓe fof ɗum dutte teddugal wani wi noon adana laamu ngu ne yaadi hen o wi o wino laamu ngu ne yaadi hen min représente ɗo laamu o wi ko kanko représenté ɗo laamu ɗum woni maire kanko woni maire laamu mi wawa wadde komi wawa wadde ko waynaki maire rendinde ɓeɗo yimɓe mi wawa wadde ɓeɗo yimɓe o wawa kanko waɗɗum taw perfectinani commandant tinani ne wawi événement o yeehi ha Alek yeehi ha wawi événement o taw humpitini diwan o foof eyyi o firti ko mbaɗɗen ko bonani o firti ko waɗa ɗo ko bonani kayit nani o wi kayit heɓama nani dalilu mum seedantagal mum seedan faagu muɗum o joƴƴinama bandi ko en luurani ene kawri ene tottimo ene gardinimo kayit makko nani noon ko no wayno ane o wi o janggan on ko woni hen ko jangi faraki ɗantinta mi jangani ni tan ni ayi o wi on woni kayit o nani noon mi remette ɗum en public mi tottamo yeeso moɗon o wi kayit o itta juuɗe makko o totta tede Ifra e yeeso moɗon on fof ɗon ƴeewa mi wiya ɗum yo jogoro jaam o wiya ɗum yo jogoro jaam way Allah jarama on jarama bandiraɓe feeralla e bandiraɓe mbahe fof nan ɗo e nder yimɓe he weelel gawde adana lewe ɗo ɗe gori kidduɗe jarade haalde Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah teddino dirɗon moni on jarama fotade koye makko Alhaji Ifra Ya jogor jam ya rafon de hebe
julde ha timma inchallah min mbiyete Mamadou Kiiɗe jaaɓi ko bahe komi sehil makko Maabo kadi ko giɗi kadi gondi Sénégal gondi partout kadi ko ari ɗo ko bandiraɓe makko e sehila makko mi wawa wiide mo indi kam fof kono ɗum haala kam arɓe ɓe kam hiiraɓe makko ɓe ko Abdoulaye Wele e goɗɗo wiye Moussa Ali Ba e Diallo Bohor Siré e Boubou Sow Dia Abdoul Hamid e Cillil Ba e Amadou Ba e Tidja Ba e Daouda Ba komin sappo min ɓumiɗo mbaheɓe emin beela gueɗɗe no fewi ko neɗɗo am giranki taw hannde arani kadi ko neɗɗo timmuɗo min gandi emin belti hen kadi min duwanimama kadi minen fof min hadara goto eyyi yo jogoro jaam o ko Diallo Bohor Siré Ibrahima Demes Dia emin ñaago Allah yo jogoro jaam ko totta ko yo jogoro jaam yalla moƴƴini yoto ko ɓural ɗo makko kala boɗɗo jogade lefol yalla hokku ɗum wadde noon o wurtini leñol o wurtini endam ko waɗi ko no moƴƴini yooɗi yo jogoro jaam e ari ɗo noon ko délégation mbahenaɓe ne belta e gueɗe makko o nelanimin o teddini min gari weltindemo e teddindemo Allah jarama minen min belti min noti tan koye noddama ke waɗa ko mbiyata ko yo Allah few jaw jaw mbay yo Allah moƴƴini mab mbiyatamo Abdoulaye Hamidou Dia yani koto wiyete Mbaye minen min gaɗa fof ko saabu waɗi sababu sabu mawɓe amen ɗo ko sehila makko min gara yidam min délégation min duusi ɗum min jetti min wote ko teddi weli min ñaami min kaari min beltima ɗo jogoro jaam ko waɗi koye min beltima eyi Allah jarama calminoma tan min juuromo min beltima e gueɗe makko beltima no fewi affaire o rewi lawol yo jogoro jaam waɗen moƴƴere minen makko ndendi hadara ceerno Bocara business hoore foote ɗum jeeya e garangal aɓe wallahi Allah jarama noon jarama min beltima jeeya koto wiyete Mbahe jarama min calmini min juurima sawa selli machallah jawan min jino haalde hen kadi ko wala ko yalla few amina kadi rewide foti rewde ɗo fof kadi aduna o fof welti wona tan département o welti ko aduna o fof tan ɗum ko fiya tawa kala no wayanno moƴƴo yalla ɓeydu amina min beltima e foyi kadi fin jiidimen koye amen affaire o feewi yooɗi yalla fewnene yato ko Allah di ndewɗen a jarama seydi won anne kadi a waɗi no mbaɗatno ɗon fof noon yaadi fof noon yaadi machallah jarama ñalawma vraiment ko ñalawma weltare ñalawma mo yimɓe meeɗani kam hawrude e gurdam men kawri hen kadi kawri koye holno heɓde heeɓi ene ñaagi Allah tan yallah rokku en tawede Allah rokkumo fandinde Allah dinnumo hen dinna hen ene ko en ɓoye tawede Allah waɗe sutura jeeya en dala hen a windi ko ni tan kamɓe laamu koɓe sattuɓe ɓe tawi ɗum gila e jatti jatan jaar hande ɗum ɗo so waɗani fenna hewɓe so ɗum ɗo waɗano fenna hewɓe hande ñalawma waɗi resi feewi min beltima gueɗe fof timmi ala fof mo ñama ñalawma ala fof mo weltaki hande ɓerɗe fof ko gotum yimɓe laaɓodiri ɗerde laaɓodiri ɓerde machallah an diwan o fof min jetta noon dendagal diwanuji fof min jetta ɗumen min beltima e garal mumen e délégation men foddeji men mbaɗi ɗe e darde daari hen kilam mbaɗi ɗam fof min beltima kadi min jii kadi koɓe mbaɗi min jii golle mabɓe kamɓe fof dendagal famille fof Dia en Diallo en Sow en Baye ala fof mo daraki ɗo darde mum yo Allah yomi jofdi moƴƴiri won seydi won ko an woni numéro A merci a jarama merci kadi merci laabi sappo e ɗin noon pota e photo individuel hoolana walla nelda jogoro jam eyi min beela min belti bandiraɓe amen fof notima min jarama min jetta Allah min
jetta bandiraɓe arnoɓe tawtorede emin ñaago Allah yo Allah waɗa hen moƴƴere waɗa hen jaam yo jogoro jaam kaawi amen moƴƴo laabɗo reedu Allah fewni rewni lawol no wano wayanno kanko e babam jiɗuno e baba ko ñalawma weltare eɗen belti enen foof ɗum ɗo hande ko weltare hebbi foof no foti ha tengte weltare teskonnaɓe ha tengte weltare diwan o foof teskon serɗi e weltare diwan o foof eɗen belti beltima dendagal arɓeɓe e ɗum ɗo pilgol he yo Allah yettu men e darde mumen machallah ñalawma o feewi woodi ko ɓe rema hen darde moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin donc machallah anga min beltima merci beaucoup on jarama adi fof ko weltare ɓurde mawnude am hannde nde dendagal bandiraɓe ngari notti e oɗo ñalawma bandiraɓe fondu ko wiyama fondu noon nawi guure ɗe fof so wiyama fondu raɓɓitinima tan nawi guure ɗe fof ɗo fondu pelel gawɗe lewe aten feeɗu duggur kamen fo hande gari ɗo jira noon e jirilaɓe hebbiyaɓe bagodin feere Allah mbahe ñaabina burgoduna ala ɓe garani mi weltima noon no feewi Allah noon jogui joggi yo Allah yo mboɗo noddi kadi dendagal perdel debbo e gorko kawral kala ɗum e noddimi kawral min pamodira mi weeɗa ɗumen junngo min gona neɗɗo goto guuro amen wasa feccade mboɗo yiiɗi mboɗo dañi assalamu aleykum dowli kamo ngabbata ko alidayo yele kangelora may ɓiradam rufetake kange woppetake muggil madi loola tami loola demba koten gure funnange to jarli eeri daneji jarli nando gelooɗi to dimaɗi nando ñiibi ɓe saare to duɓalleje saare kaya saare to kayangeje saare to kisittama debbo nayejo ɗum ɗon tori ñalla tawiɗa te soɓɓi pullo yani ɗon jaccani saare so inde wowi nanede haala wowi jaɓede terɗe gowi sayade wonki domi kasara ko boni ko boni ko bonani koni bona ɓulla ndeysan ko ɗo woni jaru fulaɓe ɓe jarli eeri danoyji jarlo nandu giluɗo ɗimaɗi nandu ñiiɓe aynoɓe ñayna cele ñayna maaro futi jenga gajo jommaako so sindama sutuji makkinama nunuje pullo kay ijatano gabi maayo fogatano bon yalbede pullo koye jafiya bubuuje
lo nayi doga waɗɗo nangue nangue pullam bogite wuga ɓernde mbarodi pullam kulɓinaɗo hulani jajaw biidi wallade jalli jeeri tiwalli waalo jammari samba laamu dembayro jam kuli jalli mbagi mbewla mbaƴa mbamma ko meeɗi keddoɗi kumte kuuraali weni mi guide wuga ɓernde mbarodi kaalido amadou mar jumon sam fayo lahil jam pullo waɗi muña ñaaguero mo yenimi pullo acca a yahma buubu yaay karimu tubbu tan kadi yamalal samba buubu tan buubu julde samba julde malik baydi bokar buubu ɗi obrorella iti pullam waɗi muña ñaaguero ka jaje holla jeyni ali jigaki amadou ali jigaki ali samba kuba ayel ne kay jigaki mo yani mi finata do ñaaja jam yene koli bokar samba ali baydo ero hanti haɗande pullo daɓɓo darde baɗɗo towɗo dimaɗi towdi mboyata goto mo ñamata goto pullam rokkata seeɗa haalata ko watta somi dawi yomi ñalle peri antam o sefre samballa doga jammilo musa demma kam ɓooyi mbo dunduma kam ɓooyi gafuri e makam ɓooyi mayram makam ɓooyi